Diallo. Diaw. Kono ɓeraɓe ni wala ya uba eɗar ya uba weltama Ok, ara o e yoɓam ɗo e min ɗo ya uba ɗiɗi konɗon ɗima wonna ɓaɗike e ɗiɗi ɗefamidowa eɗar kino waɗi kono ɗiɗo ko jomba joso wi man sani jaw man sani kono ɓiki jaw weltama mi kono ɓiki jaw miɗo sikki ɗayɗoma ta to wasani kono aliou jaw inde yahata mere ɗo ablay jawo suɓi konngol jawo bonnata jike kamana tagi kono wani aɗa andi mbiɗo andi ɗum tigi woni jarore Cameraman ene ɗewrunaɓe nulaninmi Ousmane ene ɗewrunaɓe nulaninmi kamɓe ɗewrunirta Ousmane Diallo Ousmane Diallo Ibu